Sa wondade ngantuji mum. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondade ngantuji mum. Naflu nganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyda baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoora nela. Ɓurtuɗa ko hoore ma na tina. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kamɓe ɗemgal ma wadde tedde ma mum ene koor. Koore, koore, koore. Sabu koko forla e me. Koore, koore. Farilla nelaɗo. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hot sa wondade ngantuji mum. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hey, Sadio, hey. An hul Allah. Wa alaikum salam. Worɓe fof ne koora, worɓe fof ne ndawa. Kono an, an hay wontude ma galle ko erreur. An, min jawrɗa walla hoore ma jawrɗa? Hey, kala ma mi gonga. Woɗɗo ɗo. Sa jigi gonga, fa jama wayi. Gorko mawɗo kilifa ne wonɗon defa omelette. An ka kangal walla? Hey, ɗum ko woni? Gorko mawɗo kilifa ne wonɗon defa omelette. An a yiya darɗa mayde an so mi faye ma tan a mayde, hokku hoore ma. Kala ma mi gonga, sa wawi koora. An, min Minen min cellani, min mbawi hoorde saga an celluɗo. Mi haalda. Ene poɗɗa ni. Min teyi, mboɗo jigi dolam sa dekkuni mi fima ɗo ha maaya. Min gom korɗo, min gom mi haɓata e ma min. Ah, bitim soodi am mburu gar, mi ñaam omelette am. Eyi, Allah wawi tawa mburu gasi. A gorko mawɗo kilifa ɗo jigi joni mum, ɗo on noon defa omelette. Ha? Ɗum hersinaki. Ya, ya birik, ya birik, ya birik, ya birik. Adde ha damal suudu am, ɗum ko nuujoyirte. Adde ha damal suudu am, defa omelette. Anda Hamadan woni koye sutturaji Ramadan. Ah, Ali Moula ne sek. Ha! Denis, mi yawi arde. Ah! Ha! Koto ɗo wujjitaki, ɗum ko erreur. Hay goto anda ko towere, towere kay, hay goto anda towere. Galle ne heewi, galle ne heewi, galle ne heewi. Ñande fof batten ko ñaama. Galle ne heewi. Lewru korka, lewru moƴƴere, ko lewru yurmeende. Ken fof wooɓe lewru korka, wonande enen juulɓe. Ko adi aɗa hoora, yahtaw ani ne ardi, so ani yedditaama. I. Bismillahirrahmanirrahim. Min o tan e Hammadal ngone galle ma ɗum tawa. Ya. Hammadal. Ya, yaltu ga, arga, arga, arga. Yaltu, yaltu, yaltu ga, yaltu ga. Yaltu ga. Ida, koni an, wontude ma jarani. Wallahi wontude ma jarani. Ma wiya, ay, ne waawmi Allah. Wontude ma jarani. Wallahi yaltu ga, ala won ma kinda. Wallahi wontude ma addat. Wallahi fima ɗo, amma ya. Ala fof ma kintuɗa, mbima, min e maɗa ngol e galle, omelette hande. Omelette, an ƴettu omelette o. Ɗum woni. Ay! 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 Jokkuɗen ko toddakima ene bonna ñalawma ma, sabu gite ma ne koor, noppi ma kam e ɗemngal ma, waɗde tedde ma mum ene koor. Koore, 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 sabu koko forla e me, koore. Koore, farilla nelaaɗo.